Tinnoɗe e dental mon. Hoto cagu waɗ. Ɗo luuri woni fof piɗɗen. Tinnoɗen e yurmondirde e jokkondirde enɗam. Tinnoɗen nder galleeji men, resɓe ɓe e ɓiɓɓe mumen, yo ɓe kaalan ɓiɓɓe maɓɓe enen Pulaar, haɗi ɓoti ngontuɗen en ɓoosaade. Tinnoɗen, onon mawɓe wonɓe ɗo ɓe, mbaɗe feere, njehee njanngee ɗemngal engele ngal. Tinnoɗen, onon moƴƴuɓe seerenɓe wonɓe ɗo ɓe, so mi dañii hay so ko janngo, waktu 2 mboɗo waawi jannginde on Pulaar. Gannde mo Lislaam ɗe fof mbatton ɗum e ɗemngal ngal. Sabu ko jihaadi ngonɗen won ko hulɓinii hannde. So on njii Ameriknaaɓe ɓe ngara hannde Afrik, ɓe njannga Pulaar, ɓe mbaawa, ɓe naata e gure men, ɓe ngarta gaay, defte heefereeɓe ɓe fof ɓe muula, ɓe mbatta ɗum e Pulaar, ɓe ndoondo miliyoŋaaji defte, ɓe naata e Fuuta, Afrik, ɓe mbaɗi jihaadi, ɓe ndewa ɗemngal men, eɓe ndemna enen keeferaagu. Foti ko seerenɓe njanngi ɗemngal ngal, ganndal Lislaam ngal, ɓe mbatta ɗum e Pulaar. Ɗo deftere heefereeɓe joƴƴinaa to Afrik e to Fuuta fof, ɓe joƴƴini ɗoon defte 10 e nana Pulaar. Taw e noon ko Pulaar. Ɗum noon, mi yetti Allah, mi yetti on. Tinnoɗe Pulaar on njannge, engele on njannge, rewɓe mon ɓe potte ɓe dente ɗe, yo ɓe ndaro. Debbo wonaa debbiniiɗo, alaa. Debbo ko guñiniiɗo, yo daro, yo liggo, yo janngu, yo fin, yo won, yo hoono, yo laamo, yo reen sunna, dewal Allah mum. Banndiraaɓe moƴƴuɓe enen tedduɓe. Ko Muhammadu yiɗi teddinde rewɓe, yo moƴƴal wone makko. Muhammadu ko joom suudu makko wonno patron makko, itta jawdi ina totta mo. Omo yaha e leyɗeele Aarabeeɓe, omo yeeya, warta o totta joom suudu. Muhammadu hullini yeru. Ndeke debbo no waawi wonde no laamaade, hay miin annabi, hol sabaabu onon worɓe mooɗon nanngirɗen ɗum tan, kono hey, def, deƴƴude, ɗofto Jibril, no Kumba Mbeewa toon, no Pennda Nagge ni, haddu hol ko leeri haddu, Yalla paa! Muhammadu meeɗaani waɗde noon. Kono moɗon rewɓe ɓe, njittineeɓe geɗal maɓɓe ko ɓuraani idii hormaade rewɓe, sabu haa debbo jibineede. To Gerek en, so debbo jibinaama tan, rokkete ko duto ñaama. Ko Lislaam wi Quraana, Aarabeeɓe so njibini rewɓe ngubba. Kono Quraana ari wi woto ngubbe sukaaɓe ɓe, korma ɗe, diye ɗi ngummi ɗon. Ndeke ne, hade men yaade kadi, ko njewtimi hanki New York ko fof, ko ngardini tan ko njogormi yewtude ɗo ene ɗe lebbi 6. So dañaama, en ƴettat toɓɓere toɓɓere. Mi lugginoo heen, hay sinno ko waktu, waktu e feccere. Mi totta yimɓe, ɓe naamndoo, walla ɓe kaala. So ɗum ɓennii noon, njaafoɗon Aliou Segel, so mboɗo siftora Seydou Kane Ibrahima Sarr, sabu ko jaabareeɓe tamperɓe leñol ngol. Jibbo Tafsir ene woɗɓe e duunde baaba ene mehe. Kono noon, ceerndi min ko geɗel, min, so mi yewti yimɓe paami, Allah waɗi mi ko jannginoowo. Ɗum noon, ƴeewee jannguɓe ɓuri yaawde, mi watta ɓe seeremɓe. Ƴeewee saɓorɓe, mi janngina ɓe. So étudiantji no ngoodi, mi watta ɓe seeremɓe. Ndeke noon, jeewte ɗe e golle jaŋde ɗe, yo ɗe njaadu. Jeewte ɗe e jokkondire, hankadi foti Pulaar speaking, jokkonde jaayɗeele, jokkonde radio, radio Amérique, jokkonde laame, Sénat en, Congrès en, jokkonde député ji, sabu ko naange waawa iraade e gasgel, yo yalte e gasgel ngel, weeya, naange wala gooto, ko naange. So ɗum ɓenni, ñaagotoomi on, kala fedde wonde winndere nde, so arii tan, yiɗi longde on gajjalal, mi wadda on catal caloɗe. Onon ngona catal, kon ɓokki e nder dundu. Ko ɗum en Allah waɗi. So arii tan, yo heɓ caggal mon, jeyaaɗo ɗakkaɗo, so won ko jogii ko on jogaaki, yo tottu on. Kala luurduɓe, ummiiɓe caggal leydi, ngare mon, mbiyee njehee taw, cafree luural mon haa nanondiron. So tawi on nanondirii, ngaren ngollondiron, keewal pelle bonaani, alaa. Boni ko waasde huutondirde. Yimɓe ina poti huutondirde, kuutondiral ngal aldaa e kutew. So en mbaɗii ɗum, en ɓamtoto. Peeje ɗe njogiimi hannde e senngo ɓamtaare ɗe, so Allah jaɓii, jaabi ma mi addan on. Mi weltiima e mon, e teddungal mon, e jaɓɓungal mon. So mi anndino ko nii wayatnoo, tawi ko mi girñitiimi gel ko ɓooyngel, luɓungel, ciccungel, pakkungel, ko wiyetee ene fara haasidaagu, ngañam tubaagu, sakkooji, wota Allah rokku mo laamu. Sabu o yiɗaa en, o yiɗaa hoɗɓe, o yiɗaa enen juulɓe. So ƴeftii laamu ne ɓooyata en, o dergitto. Ya barke Fatiha, Salatul Fatiha. Yo Allah rokku en pool. Yo Allah moƴƴin geɗe mon, rokku on ganndal, rokku on pinal. Yo Allah jalbin diine o, foolna ɗemngal Pulaar ngal. Yo Allah ɓeydu rokkude enen nanondiral. Kala ko wiyee ne yana e mum en, ene dergito. Allah jaaraama, on njaaraama. Weltiima kadi.